Gordon Syria, the South Union Villa, ahead of it to her media broadcast. Thank you, Tadi, Diga Isodon, France. Her meta, Sapo, a Joanne. Bende am hande ka denga mi andi ke to adon jodi kon bira jima e yemi wakati rende de ado rendi wakati rende bo kadi mi do andi de ni adan al wajuli jila den ha yeso bo kadi anan to man to ko anda ha timmo de to tariha e anna po en yo kitte modi bo wajuli jila tas kadi ta to mi yawo ta de yimo be ta denga be mo na en jonde mi de bandira wa assalamu alaikum andi mi yote de a jahannama e mi woni jahannama e mun je ta gana muina satange sibaji ye na tinta foto jahannama ye de ta kunder kuje de do nay de do tammi den asitirgo der yewtinde meden hande en tawi deftere Allah wi'i nafikijo geddo Allah chokdo e feewu jonde mako wono yander jahannama.